jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare en garti hande oɗo ñalawma alhamis hawri ko 15 lewru mai hitande ujunnaji 2025 habaruji moɗon ɗemgal Pulaar habaruji men hande noon ko habaruji caggal leydi ɗum noon habaruji men international titruji meɗen ko tonto France guitarɗen hono kanko Sarkozy en wayno jaw wonnogo e makko sibabu nde ko ñawano ko en wayni yamirama e witte ma en jaton to Sénégal ƴeewen kadi holko haalate oɗo sa joni ko fate kaldigal ngal laamu kesjiɗo wadde kadi oɗo sa joni taw opposition en sali ɗum ma en dutto toon to Mauritanie kadi duttoɗen e ñawore makko kanko ancien président Mouhamadou Abdoul Aziz ƴeewen holko défense haali hen cakki tottoɗen habaruji meɗen ko uure wonde oɗo sa joni hakkude Côte d'Ivoire e kamɓe Burkina Faso caggal nde kanko capitaine Ibrahima Traoré nde o joɗino toon to Moscou o takki wonde ko Côte d'Ivoire en wayno naate affaire uji mabɓe hakkude mabɓe kanko Burkina Faso e Turquie ɗum woni titruji men ɓurɗi mawnude oɗo journal mbaɗon toon hande alhamis 15 lewru mai hitande ujunnaji 2025 radio jowarnade ka leydi garda Amérique ka France e Sénégal ka Burkina ka Cameroun Afrique Europe Amérique onon fof kettele radio jowol karaja ngende bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiire moon ko adi fof ma on jaafu kadi en wayno ko ñalawma hay ko en mbawano arde kadi waɗen ɗon habaruji moɗon dande artani taw no fewi toon to France guiɗoɗen ɗum noon ko tumnade kadi ko taw ko journal biyeteɗo Huntington Post haali ɗum en wayno ko kanko Nicolas Sarkozy ɗum noon ko gonnoɗo président mo France kondanonoɗo guila lewru février pour ken wona hitande caggal nde tawa wonde won gueɗe ɗe ganduɗa en waɗi e laamu muɗum e nder ɗaɓɓande avocat ji makko mbaɗi guila e mois d' avril sibabude kuulal gongal e constitution maɓɓe toon to France kuulal temedde jeeɗiɗi e nogas jeenayyi jammirgal wonde ko so tawi neɗɗo ñaawaɗo e ɓuuri duuɓi capanɗe jeegom ene wayno ko juuti hen ndi ñaawore makko walla ko sokete fotani nanguede no neɗɗo mo heɓani duuɓi capanɗe jeegom ko ɗum waɗi donc caggal nde ɗo ɗaɓɓande hono kanko avocat makko biyeteɗo Jacqueline Lafonte Hayek ɗum noon nde o haalde AFP agence France Presse ene wayno o wi wonde ko ɗum ɗo en ko hunde fonnode waɗede guilde nde o ñawete nde donc e nder ɗaɓɓande avocat ji makko mbanno ñande 16 lewru avril ene wayno ko ñande 12 lewru mai ko nden juge toppitiɗo ko fate ñawore makko yamiri wonde ko ha ko gonga omo jogui droit joni taw duuɓi makko jara o yarata joni ko duuɓi capanɗe jeeɗiɗi ɗum noon taw ko ñawano en e mois de décembre ko ñawano ko yo soke hitande walla kam yo haɗe yaade nokkuji ɗi yaade kene woni hitande taw ɗum ɓorni bracelet ene wayno ɗum noon donc juge o yamiri ɗum noon taw ko noon tawde ɓinni duuɓi capanɗe jeeɗiɗi ene kuulal temedde jeeɗiɗi nogas jeenayyi e constitution maɓɓe wiiɗi alay saago ɗum ɗo makko uste feccere hen yaafe ko ɗum waɗi donc sibabude ɗum ɗon jawngo ɓurni noon ko haɗannomo yaade nokkuji ɗi yaade surtout en wasde wonde galle makko tugui 8h subaka ha yetten ma 8h jamma won ñalawmaji won ɗum ɗo fof ene wayno kadi ittama makko kanko noon Nicolas Sarkozy hande mo heddori ñawore wonde nde fadi ndeɗon ñawore surtout ko fate campagne makko hitande ujunnaji 2017 nde mbiyata wonde ko hono Libye o heeɓi toon kalis omo wallitoro campagne makko oɗon kalis noon e tugnata hande ko ñawoji toon to France mbi wonde ko oɗon kalis no heeɓiri ɗum ni ko hunde lundinde lawol ɗum waɗi donc ene ɓe fadade ko fati ndeɗo ñawore hawnaki ma waɗɗo e mois de septembre ndeɗo ñawore noon so waɗi ene wayno hawnaki so tawi o tawama kanko toñi ene wawi o soke kene wona duuɓi sappo o yamire kadi yo yoɓ kena boye temedde tati capanɗe jeeɗiɗi ujunere euro tugnade hande habaruji gumri toon to agence France Presse toon to haare wonde toon to Ukraine hakkude Russie e Ukraine ene wayno ko kaldigal no jaam dañira toon to Ukraine hande ene wayno ko wona hunde wemde tugnade kadi ko journal Al Jazeera haali kanko Vladimir Zelensky o wino wonde ko so tawi kaldigal gongira gonga ne foti wadde pour ha guerre gonɗo toon to Ukraine o darto ko alay saago ko kanko Vladimir Zelensky e kanko Vladimir Putin ɓe kawrita ɗum noon ene wayno ko ɗaminno wonde ko délégation ngaji mabɓe ma jaton to Turquie ɓe poto toon kono ne wayno e tugnade kadi Putin ko haali mbi wonde ko ene wayno ko ɗo sa kañumen ngala anniye kanko Putin yo yawmo
fota Vladimir Zelensky ko way wonde fof ko kanko Vladimir Putin o neldi ko gote conseiller makko tonto yo yato tonto Turquie e oɗon conseiller noon ko kañum horum meɗin wonde ministre toppitiɗo ko fate culture pinal no biyeteɗo Vladimir Medinsky tungnade hande on kañum hoɗum ko haali wi wonde ko ɗum ɗo en kaldigal mabɓe toon pour yaade toon to Turquie ene wayno ko kaldigal ngal ɓe donkuno e wat guila hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗi ko wawi wonde fof ene wonde ko kanko Vladimir Zelensky e nder miijo makko ko haali o wi wonde ko Vladimir Putin mo ɓe neldata ɓe wona yimɓe wawɓe ƴeftude décision ngaji ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Medinsky o wi wonde kene wayno ko wawi jokkodirde déjà min holno tolno makko toon to Turquie biyeteɗo Hakam Fidan alhamis jamma hannde ene wayno ko ñande aljuma nde hono délégation Ukraine kañum hoore no foti fada toon to Turquie 10 heures subaka ɗum ɗo kadi ɗaminno kadi ko ma continue hono anni hono gouvernement kanko Donald Trump mo joguino pour wawde wiide wonde ko kamɓe Russie e kamɓe Ukraine yoɓe jodde ɓe kalda beele guerre on darto kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare habruji men toon to Mauritanie tungnadi kadi ha journal biyeteɗo agence Anadolu ɗum noon komo Turquie ɓe mbi wonde ko ñawore hono kanko ancien président Mohamed Abdelaziz pour yo soke duuɓi 15 ɗum ɗo ene wayno oɗo saha joni hono kamɓe ɓe mbi ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa ko ñawore nde fotani wonde e tungnade hande koɓe gollisi koɓe goyti e caggal nde potti e jayniyankoɓe mbi wonde ko e mbi wonde ko gardiɗo leydi Mauritanie e nder tungnade oɗon article 94 wawata takkede gueɗe ɗe ganduɗa ɗe waɗi e nder nde ardi leydi ndi illa so tawi ko gueɗe ɗin biyeteɗo haute trahison ɗum noon ko janfade leydi ndi eyi ɗum ɗon kadi e oɗon saaha kadi oɗon gardiɗo leydi wawata ñawdemo toon ko tribunal towɗo taw ko haute cour de justice donc e tungnade hande avocat ji makko kaali mbi eɓe paami fawade kuulal 1,5 temedde 1,5 ndeɗo ñawore walla kala ko adda hen foti ko momtede siftinde on tan ko kamɓe cour d'appel caggal nde ɓe ƴewti ñawore makko kanko Mohamed Abdelaziz en wayno ɓe paye makko ɓe mbi wonde ko oɗo saha joni wonde ko foti sokede duuɓi 15 taw ko ferme donc e tungnade hande ñawore nde mbi wonde ko esi ko goto homme d'affaires biyeteɗo Mohamed Ould Sabouya kañum hoɗum ene wayno sokama duuɓi 2 ferme kadi ene wayno ko goɗɗo kadi biyeteɗo Mohamed Salim Ould Brahim Fall kañum wonno directeur société nationale de l'électricité yamirama yo soki duuɓi 2 tungnana hande en ñawore nde mbi wonde ko fedde wotere wiyetende Rahman nde ko fedde nde ganduɗa kanko ɓii ko kanko Mohamed Abdelaziz ardino ɓii ko biyeteɗo Badir Ould Abdelaziz ardino ɓe mbi wonde wayno ko ndeɗo koko momtete kala ko joguino ko fati e ngaalu muɗum e ko fati ko jeeyi fof koko heɓtete ko jiida e ɗum ɗon kadi ene wayno ko neɗɗo goɗɗo takkidinoɗo biyeteɗo Mohamed Ould Daf kañum ko homme d'affaires kañum ene wayno ala ko fawa e muɗum donc siftinde on tan wonde ko Mohamed Abdelaziz kanko ardino leydi Mauritanie tuggi hitande ujunnaji 2009 ha hitande ujunnaji 2019 e nder campagne hitande ujunnaji 2019 hade Mohamed Cheikhul Ghazouani ko kanko waɗanno ɗum campagne kanko kadi supportino ɗum kono ene wayno ko caggal muɗum kanko nanga sibabude ko takka ko won kalisaji kewɗi ɗi ganduɗa jiitaɗi makko walla ngaalu kewgu jiitagu makko ngaalu ngu henne ɓe ganda holto ɗumi donc ɓe mbi ɗum ɗon ko hunde ko mbiyata blanchissement hande toon to Mauritanie tungnade kadi e médias sociaux ji ko kaali oɗo saha joni ne wayno ko jibru nana toon to région fleuve Sénégal ɗum noon tungnade hande kadi ko yalti e média ji e ko yalti kadi e conférence uji won on politique en wonde ko won jawdi surtout ko wayno gueloɗi goni toon to région fleuve to ene ñaaya e guesse remoɓe wonɓe toon oɗon région tawɗe ɗon guesse koɓe ñaayata ko kadi ala to wullita oɗo saha joni tungnade hande e ko yalti e médias sociaux ji ene wayno ko oɗo saha joni gueloji walla jawdi gondi toon ɗe ñaaya ɗeɗo guesse gonɗe e dande maayo ene wayno ko garata ko nder jamma kadi ene wayno ko ñaayanteɓe ɓe ngala to gulliti ñaayanteɓe ɓe ene wayno ko ala to gulliti par ce que ni préfet ni maire uji gonɓe ɗe ɗeɗon guure jaɓani huccitande ɗum ɗon ma en ƴeew yañade hen saabu ene wayno ko médias sociaux ji ko kalata ɗo saha joni ɗum ɗo fof ko peeje oɗo saha joni ko laamu Mauritanie continue jogade pour hadde hay ɓeɗo continue ene ndema gueso men wawde remde gueso men ha daña hen pour heftude leyɗele ɗe ɗum noon ma en ƴeew yañade hen so tawi Allah jaaɓi habaruji men garoji e surtout e galleji janiyankoji hawnaki ma jaton to fleuve Sénégal pour wadde enquête ko fati e ɗeɗo caɗele
khabaruji men tonto Gambie tungnaɗi kadi e khabaruji gomiriɗi tonto journal Seneweb taw ko reporter Bernardine Patinvo haali ɗum ene wayno ko caggal nde kanko ministre toppitiɗo ko fate défense nde o yilli toon to guure surtout to poste uji militaire gonɗi toon to mbiyata Lamine Koto e Farafeni ɗum noon wayno ko kanko chef d'état major défense mo Gambie biyeteɗo général Mamadou Ocham o halti caɗele ɗeɗo guure gonɗe toon e oɗon diwan jogui surtout yenno bandiji garoji jamma ene kebta kaya ko men ene mbara ɗumen taw ɗiɗon bandiji e wiide mabɓe kadi ko yimɓe joguiɓe labɓe joguiɓe kadi perlaji tungɗan hande journal ko aɗa mbi wonde ko ɗiɗon bandiji paɗata ko so tawi jeereji so mbaɗi ɗiɗon nokkuji kamɓe bandiji ɗi ɓe garata ko jamma ɓe paya e ɗiɗon galleji ɗi ganduɗa jawdi ndi goni toon walla marchandise ndi goni toon eɓe jogui labɓe ɓe kulɓini jomumen ha ɓe keeɓa e gujji kaya ko men donc ɗum waɗi hono kanko ministre toppitiɗo ko fate défense o wi sababude ɗum ɗon hono militaire uji gonɗi e ɗiɗon nokkuji yo mbatta ligguey mumen mo keblira o donc kala momin jii ene jogui anni ene jogui yande nokkuji ɗi ganduɗa en en wujji kake janan surtout ene hutoro ko fate kaɓɓirɗe ko en pirlaji walla ko wayno labɓe yoɓe pellu ɗum soɓe pelli kadi yo pellu pour warde ɗum noon ko kanko général haali ɗum tunnade hande habaruji gommiɗe toon hono kanko Mamadou Thiam o haali wi wonde ko soldaji mabɓe wonɓe toon gambinaɓe en poti hutorade peeje ɗe jogui taw ko guila nde mbaɗete formation militaire beele ne mbawa habde ɓeeɗe wuyɓe e kadi beele ene mbawa dartinde ɗumen ɗum ɗo fof noon sibabude no wiiri makko ko yimɓe wonɓe e ɗeɗo guure tampi wullitade kono noon oɗo saaha joni o yamiri wonde ko kala moɓe jii ene jogui anni walla ene joguiti ene yaaha ene wujjoya wane waɗa gueɗe ɗeɗo gueɗe tawde kañum hoore mum ko joguitiɗo soɓe pelli ɗum yoɓe mbar ɗum habaruji men toon to Côte d'Ivoire ɗum noon tugnade hande habaruji gomiriɗi toon to Seneweb ɗum noon ko caggal nde kanko capitaine Ibrahima Traoré jillu makko ngu wanno toon to Russie nde o jokkodirno en journal goto biyeteɗo Sputnik donc entretien hakkude makko e jangiyankoɓe o haali haala kewko wi wonde ko won gueɗe musɗemo surtout so tawi ko bandi ko ɓalejo hono makko kañum hoore mum ene waɗa gueɗe contre makko contre laamu makko ɗum noon e wayno ko kanko capitaine Ibrahima Traoré o yañinoma hen o wi wonde ko ministre Côte d'Ivoire naji goto toppitiɗo ko fate défense wawino yaade toon to Turquie e kañum hoore mum wi wonde Turquie hoto yeeyɓe kaɓirɓe ɗum ɗon noon o wi ko hunde nde ganduɗa muusima no fewi surtout ko ɓalejo hono makko kañum hoore mum yahata naata e affaire uji mabɓe ko ɓuuri hen hande oɗo sadio ne haalede ko est ce que kanko ministre o on wawi yaade tan toon to ko Turquie taw ko peeje makko tan kanko taw wona laamunidimo toon pour o yaaha wi wonde ko pour wajade Turquie nayɓe oto jeeyi Burkina Faso kaɓɓirɗe ɗum noon ko ɗum woni ko haalte oɗo sadio so tawi ko kamɓe laamu ngu ene wayno jamiri ɗum noon firti wonde ko won gueɗe kewɗe gonɗe nder ɗe kaala ɗum noon ko firti wonde ko toñanggue mawgue wonande Côte d'Ivoire faade Burkina Faso so tawi noon ko kanko ministre o tan ɗum kadi ko hunde wonde ko wawi wonde fof ene wayno ko donc kanko capitaine Ibrahima Traoré continue hande wiide wonde ko kaɓirɗe ɗe ganduɗa en Turquie ne yeeyi Burkina Faso ɗe ko wallude Burkina Faso habde wadde boniyankoɓe ɓeɗon tampinɓe leydi Burkina Faso guila hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e joyyi donc hay goto wafa holko woni sababu ministre ivoirien kañum hoore mum en salo combat habde wadde boniyankoɓe tampinɓe e leydi Burkina Faso habaruji men Sénégal guiɗorɗen ko dialogue national kaalateɗo poɗɗo fuɗɗade ñande nogas e jeetati lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi oɗon dialogue national noon e wayno oɗo saha joni ko ɗum woni ko haalte hen anda ko hol jogorɗo tawede kono ko fama tan ene wayno ko APR kañum ɓuuri wonde parti lundo ɗamina kañum hoore mum ma was notede e ngoɗo noddago ngo kanko Bachir Diomaye Faye Ousmane Sonko noddi o siftini ɗon tan ko Macky Sall kañum hoore mum waɗino noddago wangue ni yen hadde laamu muɗum samde ngoɗon noddago ene wayno ko kamɓe Pastef ɓe jaɓano yaade oɗo saha joni noon ene haalete wonde ko kamɓe opposition surtout APR wasdeɓe yaade est ce que ɗum ɗon ko hunde moƴƴere wonandeɓe e wiide mabɓe kamɓe opposition soɓe jeehi soɓe jahani ene wayno ko Bachir Diomaye Faye e Ousmane Sonko ala ko jogori waylude ko mbaɗata oɗo saha joni ko sibabude laamu men ardi ko laamu doolam e ɓeydude hen kadi e wiide mabɓe hande ene wayno ko andaka ni so tawi oɗo saha joni dialogue national ne sohla saabu Bachir Diomaye Faye kañum haali wi wonde ko crise politique nan to Sénégal kono e won Ousmane Sonko wi wonde ko crise politique ala toon Sénégal woni toon ko crise économique donc haqqillaji
ene kucciri oɗo sa joni hono kamɓe parti politique gonɗi toon surtout wonande opposition est ce que ɓe jogori yaade en ɗamina hono Amadou Ba gonnoɗo ancien candidat hono parti laaminoɗo hono APR kañum hoɗum kam wiyama ya anda ko noon heddi ko wayno Barthélémy Dias en ko wayno Khalifa Sall en e heddiɓe surtout yen yimɓe hewɓe jeeyaɓe APR habruji men toon to Sénégal tungnaɗi kadi e hande journal biyeteɗo Sénégal hono kanko biyeteɗo Azoura e ñalawma he o hokkama kanko hoore makko liberté provisoire ɗum noon ko tungnaɗi kadi gueɗe ɗe ganduɗa avocat ji makko kaali mbi wonde ko kanko hoore makko sellani ɗum fof noon ene wayno ko hunde nde ganduɗa haalanode saabu wiyede wonde ko o sellani o ne wayno ko jogorani nanguede kanko Azoura noon tungnaɗe hande e journaluji ko kaali wonde ko o haalano ko haaluji bonɗi contre surtout yen Macky Sall e kadi ene wayno ko jiilunoɗo oɗo dumunu fof kadi ko takkanoɗo kanko hoore makko ko terroriste par contre noon mo nanguidino biyeteɗo Kayre kañum hooruma oɗo sa joni nene continue sokede toon to tungnade hande e maître Bamba Cissé avocat défense Azoura o wi wonde ko mo welti e décision tribunal ƴefti pour rokkude Azoura liberté provisoire sibabude situation muɗum médical hande toon to Sénégal tungnade kadi e kabaruji gumriɗi hande to Sénéweb caggal nde kamɓe assemblée nationale ɓe gooti ñande jeetati lewru me hitande ujunnaji 25 pour yamirde wonde ko won ministre uji won taw liggotonoɓe gouvernement Macky Sall ene poti convoquede ene poti ko wiyete ene leppi mumen teddungal itede et surtout convoquede ko toon to ko mbiyata division des investigations criminelles ko ɗum waɗi ene wayno ko kanko ancien ministre Mansour Faye o wawi arde toon to DIC division des investigations criminelles ñande 15 lewru me ɗum noon ko hande ɗum noon ene ɗaminno wonde ko kanko biyeteɗo ndeyi Sali Diop kañum jogori rewde makko e même ñalawma ɗum ɗo fof noon ari ko caggal nde kamɓe ɓeɗo ɗiɗo ministre uji won enen tuuma wonde ko kalisaji ne bonna walla enen dirtina en sibabude campagne baɗonoɗe pour habde Covid-19 ɗum noon ko tuggi hitande ujunnaji ɗiɗi nogas ha hitande ujunnaji ɗiɗi nogas goo ko jiida e Mansour Faye e ndeyi Sali Diop oɗo sa joni ministre uji goɗɗi tuumaɗi walla takkaɗi hawnaki ne nodda toon to oɗo division pour enquête biyeteɗo Aissata Sophie Gladima biyeteɗo Moustapha Diop Ismaël Madior Fall ɓeɗo fof ene wayno koko convoqué ka pour en enquête caggal yamirore assemblée nationale débat baɗɗo kene ɓuuri heure-uji 9 ha hande toon Sénégal cakkitoɗo no tungnade ha hande kadi eko yalti hono kamɓe avocat ji Farba Ngom hawnaki mabɓe dañño oɗo sa joni victoire ɗum noon ko caggal nde ɓe gullisi guila nde Farba Ngom nangade nde ɓe gullisini wonde ko Farba Ngom ene jogui caɗele cellal ene wayno ko kamɓe tribunal ɓe meeɗani hoolade ɓe meeɗani heɗade ɗum ɗon kono noon tungnade hande ko on gardiɗo ɓeɗo ñawoɓe instruction pôle judiciaire financier ɓe jamiri hono professeur Alassane Mbaye ɗum noon ko cardiologue gonɗo toon to hôpital Idrissa Pouye Grand Yoff yo wawa hoore mum kañum hoore mum yaha ƴeewoya cellal hono Farba Ngom nangade ɗo toon to Rebus guila ñande 27 lewru février donc hande tungnade article o ene wayno ko oɗo karal biyeteɗo professeur Alassane Mbaye ene wayno suɓima ko fedde doctorel ɗum noon tungnade hande observateur e édition muɗum ñande alhamisa 15 lewru men donc ene wayno ko oɗo sa joni ko kanko professeur Alassane Mbaye ko kanko woni koye makko fawi so tawi o tawi wonde ko Farba Ngom kañum hoore mum ene jogui caɗele ɓernde e kadi ene wayno no nanguira toon ni wona hunde moƴƴude cellal muɗum a hawnaki ɗum ɗon ma walla ɗum heɓa liberté provisoire so tawi noon o tawi ɗum kadi woodani ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa en hawnaki ma Farba Ngom continue sokede toon ha nde ñaawe ɗum noon ko ɗum waɗi hono journal o surtout en observateur mbi wonde ko avocat ji ene poti weltade oɗo saha joni kono potani fuɓɓude kelle par ce que ɓe dañani taw victoire ɗum noon e wiide observateur ɓe poɓɓata kelle tan ko so tawi oɗo professeur Alassane Mbaye kañum hoore mum tawi wonde Farba Ngom ene wayno ko sibabude cellal muɗum fotani sokede toon siftini ɗon tan ko Farba Ngom ene wayno ko oɗo saha joni takka wonde ko wadde yimɓe bonnoɓe waɗoɓe fraude pour laɓɓinde kalisaji ɗiɗi gonɗani ɗum noon kadi e surtout ɗiɗon kalisaji kene wiyaki ne abbo ko 91 milliard franc CFA takkimo surtout yen ko rapport mo ganduɗa sentif sibabude won cogguli walla won jeeyi guuli baɗɗi taw ko kalis kene tollo e 125 milliard ko ɗum waɗi ma won lebbi tati joni kanko Farba Ngom mo continue sokede toon to Rebus
bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jol Sare ko ɗum ɗi habaruji min jogon noon hannde oɗo ñalawma alhamis 15 lewru mai hitande ujunnaji 25 yen mbaɗo jaam ha janggo kadi on jarama